Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e ekko masɗe holno masirte. Mbatta ko ni didol gotol mbatta didol ni ha gayna mbaɗa ɗimmol mbaɗa gongol tataɓol masɗe ɗe ko ɗo kalata. Joni noon woode masɗe ko nayi haaɗi. Sa waɗi ndani henne ayi ɗo ko portal dow, ɗo portal less, ɗo tural, ɗo kowal kasi. Ɗo masɗe ɗe kaaɗi. Joni noon ngal ɗo arti ɗo waɗa ɗiɗi. Ayde ko ngal ɗo arti ɗo waɗa ɗiɗi, ko ngal ɗo arti ɗo waɗa ɗiɗi, ko ngal ɗo arti ɗo waɗa sidda. Joni noon polɗe ɗe kone foɗirte ko woodi ko portal dow poɗowal, walla portal less poɗowal, walla tural poɗowal. Toɓɓel ngel ɗo koye poɗoji hejiya, ngel toɓɓel ngel ɗo koye min ñangoy ɗum agni wa tawalle wadduhe ko hen jeeya. Ene heewi kono yaltani nayi ɗe. Joni so mbaɗi ndani henne ayi ɗo mi anda kalɗo jiimi portal dow e masgal A nandi ko jahata. Masgal less mi anda kañum e I nandi ko jahata. Tural ngal mi anda kañum e U nandi ko jahata. Kowal ngal ko A nawi e sidda o. Ɗiɗi dow ko A woni ɗon ha gasi. Ɗimmal ngal woni na o, woni an. Less o ko I wonno nani, I o nani. Ɗimmal ngal ko na nani. Ɗo ko U wonno, ɗimmal ngal woni na o, woni un. Ɗo ko sidda o, ɗo joni sidda o ari ɗo henne ko A o tollidiri gasi. Joni portal dow sena fooɗa alay sago jiiya yeeso muɗum alif, walla jiiya yeeso mum alif jowiɗo, walla jiiya yeeso mum alif taƴƴo gasi. Tawi noon sidda walla kowal ala yeeso muɗum, so tawi noon sidda na yeeso makko walla kowal hayti fodde. Mo less o foɗirte ko juburiya, walla mbaɗa yanara, walla mbaɗa yurit. Ɗum ɗo less foɗirte. Tural ngal foɗirte ko wow, walla wow taƴƴo gasi. Toɓɓel ngel noon foɗirte ko juburiya, alif joyi dow muɗum, walla yanara. Ayi ani ni foti. Ɗo sa wawi ɗo tan ko wiyete e masɗe a gayni. Mi wino on noon masɗe Qur'ana e masɗe Arab kamɓe nandi koɓe jarata. Joni noon ekko muɗum ma aroy ɗo joni ko ha tan ganda portal dow e A nandi ko jahata, ko ha tan ganda portal less e I nandi ko jahata, ko masɗe gonɗon. Gandoya tural ko U, gandoya kowal ngal e siddo fof ko AA. Ɗiɗi dow, ɗiɗi less, to ɗiɗi dow. Joni ko ay ko na o tan ɓeydi, ay na ɓeydi hen, kono A o artiɗo, I o artiɗo, U o artiɗo. Wadda faami ko ngal ɗo woni A o, ngal ɗo woni na o, ko ngal ɗo woni I o, ngal ɗo woni na o, ko ngal ɗo woni U o, ngal ɗo woni na o. Wadde sa waɗi ni an, in, un, ko wiide ban, ɗo mbiya bin, ɗo mbiya bun. Ayde wadde ɗum ko ɗum a yahata dow mum. Wadde ko ɗo tan woni masɗe ko nayi kaaɗi. Portal dow, portal less, tural, kowal, ɗo haaɗi. Joni oɗo fillaɗo sa yiɗi wiide ban
ɗum ɗo mbatta hen sa yiɗi wiide bin ɗum ɗo mbatta hen sa yiɗi wiide bun mbatta hen ɗum ɗo joni ko kowal e sidde nandi joni mi anda kowal kalɗo fawi ko goto won ɗon mi famoya sidda kalɗo fawi ko ɗiɗi fawi ɗon so tawi koye laam ɗiɗi laam won ɗon fawi koye mim ɗiɗi mim won ɗon ɓe garoy hen joni fottal dow ngal ɗo ko pooɗowal ko foɗirte alif jowiɗo ko foɗirte alif walla al jowiɗo walla al taƴƴo ɗum ɗo foɗirte ɓasgal pottal dow pottal less so jogori fodde juɓoriya yeeso mum walla yanara yeeso mum walla yorit yeeso muɗum so tawi noon ko tural ngal sona fooɗa ma yeeso mum woow walla jiiya yeeso mum wo taƴƴo toɓɓel ngel sone fooɗa ko en agni o tawalle wadduhe ma juɓoriya ha gasa walla dow mum nge wayni walla yanara walla ala jeego dow muɗum joni noon sa nani polne kaale yaa taw yeeso porgal ngal ala toon ko wiyete sidda ala toon ko wiyete kowal kowal kalno woni yeeso porgal hayti fodde sidda kala woni yeeso porgal hayti fodde ɗum kadi mbatta haqqille moƴƴinani en cuwata toon taw min gaare to inchallah ɗo hedde adda tan ko ha mbawa andude masɗe no masirte saɗa masa janggo e jaam ganda ko ni masiranmi masɗe pular masɗe qur'ana nandi kamɓe nandi to banggue wasde fodde kamɓe nandi to banggue fodde kamɓe nandi to banggue sidda qur'ana arab nandi yaadu bamide ɗum waɗi sa wawi tan pular qur'ana weɓete sa wawi qur'ana pular weɓete ay janggo qur'ana ɓe ɓurata yawde ko famde ɓeɓe janganɓe walle alluwama nan ɗon ƴettengal janngol ngal paamol ngal so en ngari e massa kadi ɓe mbayaltoɗo henne ma woni pottal dow ma woni pottal less ma woni tural ma woni kowal gasi ma woni ɗiɗi dow walla ɗiɗi less walla tuɗi dow walla sidda ɗum dañita masde he walla jiiya pottal dow ene fooɗi pottal less ene fooɗi tural ene fooɗi toɓɓe ene fooɗi ɗo tan woni jangde nde ɗo so ɗiggita ngal gotal andu a serti e majjere masɗe pular no ɓurani arab nani ƴettan ngal ɗo allol gotal janggen ngal ha paamen ngal hoto heñare woni hen ganden ɗum paamen jangde ala heñare kala kañum to jangde wawata jangde haqqille janggata wona nan willude a i u e ala teskoade kala ko jii ko wayni e fawi dow hunde tan ko ɗum noon min gaɗa e masɗe ha laaɓoya ɗum ɗo ekko tan won ɗo no masirte paamon ɗum guila law sen garoyi hen to ene famoro ene famorto o ko musidɗo moɗon guiɗe mon saabu Allah ya yaali kasnogal an noon jiɗɗo jeeyede hen o jahata ko sammen to mbaɗata ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa ligne jawa sabo gara kala indema e yettodema ka jiɗɗo nadde min kalama serɗeji ɗi ade belma naata ayiɗa gaccandeje a jeeyi hoorema e dima haalen serɗeji gonteɗi hen ɗi nanaɗi jaɓaɗi gona hen a janfima an hoorema ammin kam janfata koma kala yontima min janguina ha mbawa sa wawi janfima an hoorema ɓe walleden ko musidɗo mon guiɗe mon saabu Allah ya aleykum wassalam